بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله شهيد لي ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. آية أرتنولي كل كتالها كل النبي صلى الله عليه وسلم بإيال جمود معنا بكوري جماكو بداري ويلا قوادي جوني النبي صلى الله عليه وسلم فتح جنغادي ودي كويلي ngendam be gonnu man badam chaddam seeda be dabbitiri annabi sallallahu alaihi wasallam sanjana be wat uman wonna be jageji bako rewbe teddube ngoni hado duniya wadi hakkunde mabbe be annabi sallallahu alaihi wasallam to den jomirawo sen do hokkimo wada hakkunde wadde man khiyar to be chuban serego to be chuban jonde dede bannon woni man جومرا وشندوي يا أيها النبي قل لأزواجك يا جو صلى الله عليه وسلم وي كوري جما وي رو إمارة بي إن كنتم نتردن الحياة الدنيا تقوم جيندم دنيا تقوم بجاج ما جم جئتم كان جمولة وزينتها بجاج دنيا فتعالين دن كم غري أمتي كنا مولتنا أن بلتنا ركيرغل وصرح كنا سراحا جميلا إني أورتنا أن بو misera on do lawol bongol dabbo yon ha dum woni nafton kebo wa in kuntuna turidna allaha wa rasula to alla en laado mudum giddo yerdingo alla yerdingo ne laado mudum sallallahu alaihi wasallam utana go alla en laado mum wa dar al akhira tibgo sare alahira den dum dan woni ha murum to dum chubbon go fa inna allaha den jomirawo chenido a'adda lil muhsinat minkum wa siriyana ke wonu be hermodon ajran aziman barjari mauli hander aljanna hokka on ko kudon sowana on bo ha moƴƴere mako non feccinana on nder aljanna ngendam duniya man ɗum ngendam pamaram duuɓi seeɗa capanɗe jeego capanɗe jeeɗiɗi ɓi adama timmi to nden ko heɓete haɗon man kam fo ɗum hunde pamarde masin nisba alahira nisba saare aljanna kam wala ko ɗum heewi to annabijo bo sallallahu alayhi wa sallam ɗum misal ɓurɗo ɓaŋago ɓurɗo towgo mo ummatore nde larata o ƴewno yimɓe bogal alara to nden saare makko kam nde wonande misal to rewɓe man nde ɓe ɗaɓɓitirimo banni allah condowi o subna ɓe to ɓe jiɗi ɗum ɗo man ɗum ɓe ɗaɓɓatama o seeraɓe ɓe jaha ɓe ɗaɓɓoya ɗum ha nokku ɗum wonata ɗum heɓe e to alahira ɓe jiɗi ɓe cuɓi yerdingo allah ɓe nelaɗo muɗum bo nden fo ɓe lutta ha nder tegal makko amma kam ngendam maɓɓe latto ngendam dedei gerdino jaam jomirawo subhanahu wa taala nden allah cenɗo wiɓe ya nisa annabi ya on rewɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam man yaati min kunna bi fahisha gadduɗo her moɗon ayibe ñiddugal ayibe man o na nushus haftago dow annabijo sallallahu alayhi wa sallama wi'amo umramo ko saɗantamo ɗoni fahisha no faado haɗo to on gadi fahisha banguɗo luggo annabijo alayhi ssalam haftomo ha dow mako yudaaf lahal adab di fayin gaɗɗo niman nder moɗon kam o cowanteɗo yangada man cowi ɗiɗi to debbo goɗɗo waɗno noon oɓe hakke amma nde o kore annabijo kam cowol yangada man o hawata kanko dani nden kata on lutti nder tegal mako man kam lutton ɓe ɗowtare amma na ɓe haftago dow mako na ɓe ɓillango mo umramo ko o wawata nanon andon ni luttuɗo nder moɗon her mako man nden o waɗi bono chuse man o haftiɗo annabijo alayhi salatu wassalam to allah cenɗo sowananmo yangada cowi ɗiɗi wa kana dalika alillahi yasiran waɗgo noon man koye ɗum dow allah ceniɗo nangugo waɗa ɓi adama ha nder yangada man cowol man ɗo koye ɗum ha dow allah ceniɗo waman yagnun min kunna lillahi wa rasuli e ɗowtaniɗo allah her moɗon ɗowtani bo nelaɗo allah wa taman salihan o huwi kugal lamgal dina mako nuutiha ajraha marratain ɗum bo min dokka on mbarjari mon man cowi ɗiɗi
komin dukkanno debbo goɗɗo mo nayi annabojo Allah wi hokka ɓe coyiman ɗiɗi wa tadana laha rizqan kariman, emin ciriyanake bonu ɗo waniɗo Allah man bo barjari mana risque karimi teddungu wiyete sare aljanna ɓe kala ko o sunete ha nder maareke. ya nisa annabi, ya onon rewɓe annabijo, lastunnaka ahadu min nisa, on gona bana goto hen rewɓe darja moɗon mustawa moon na ban rewɓe ummatore luttuɓe, amma yaake nde ɓuura ton rewɓe man inittaga e sunna toon kuli Allah na mujarrat terugo ɓe annabijo noon sallallahu alayhi wa sallam, amma lattago muminijo sogno annabijo wonda ɓe muɗum wona les muɗum kañum man ɗum darja ka accata on poton ɓe ko debbo moye nder ummatore nde to on kuli Allah ceniɗo. to nden da sifaji no mara toon fala takdana bil qawl, ta jankine her konngol moon ɗelmina konngol ɗabiya rewɓe naato e bonnanan gorko kam ɓe ɗelminan konngol dande man nde sewta nde lesta wolwani dow sifa ol lestungol to ta gaɗe ɗum ɓe worɓe woɗɓe nane ma debbo kam waɗat noon man ɗo waɗna goriko on o ɗelmitina konngol maako o yankino ɗo kam goriko man on hani ɗe konngol man ɗelmana, amma to tana goriko kam wolwa ba o wayi noon wala ko gorko oya man famata bana wonko o waɗi ha milla millugo ɗum ha maako. fala takdana bil qawl, ta gaɗe konngol moɗon ɗelemgol lestugol ha gorko man mo bolwan toon ko luuti annabijo sa sallam fayadma alladi fi qalbihi marad, to on gadi noon kam mo ñaw woni ha ɓernde muɗum on man o yikka goɗɗo o yikka ban on ɗelmitini konngol moon woodi ko milanto noon ha maako. wa qulna qawlan marufan, mbiye konngol boɗol konngol bongol yani bolwon banno wolde mon wayi na ɗum ɓamtugo sawtawu dow goɗɗo man ena bo ɗum lestingo waɗa ban woodi goɗɗum woni hakkunde muɗum de maako. to nokkure nde man kam boɗɗum rewɓeji men paama ɗum kala nde nanɗa debbo ɗo wolwana gorko na ɗum mo maako fuu ba o wolwirta man ɗo fottante ngam tawa ɗum koyɗum o sanan mo ɗum koyɗum nam Allah wonane man koyɗum, amma to ɓe goriko bo o jagawu noon ha muɗum kam to na ɗum ɗaɓiya dina islam gorko on hani woɗɗinanego gendal kanko gonduɗa foroy konngol ma latto elemgol sawtuma lesɗo belɗo to o nani no boliranɗamo man ɗum ɓesdo ɗakkingo mo ha maɗa, amma gorko jananno noon ni noon wolwanamo konngol lestugol elemgol ana noon hani. Allah haɗi ɗum rewɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam e ko kala ko haɗi rewɓe annabijo man fuu ɗum sharia ka nanngan rewɓe ummatore man sey to woodi khususiya waɗi. wa qarna fi buyuti kunna, nde e ha cuumon e sawtu debbo ɗum hatta ha dina maako Allah waɗi o hubba sawtu man ha dina maako ni sawtu maako man ɗo ɗum kanjum bo ɗum fooɗan bana ɓanndu maako noon goɗɗo nanayi mo sam yiyayi mo sam sawtu maako man woodi ko watta ha muɗum ngam man tawen darnago maako ma darnago sirri o to o darnayi ma kan o habbiran o juula noon e to o darni bo o darna ɓe lesɗo janngugo maako wala jaaro kanko jaaru maako kam basiɗ julde maako kam fuu nde sirretende ko o nanata kanko tan o watta ha julde maako magariba maako ɓe zura maako fotan ngam o debbo sawtu maako man ɗum anatake wangintake to sakko to debbo wangini sawtu ha munkarat ha jimi muɗum ha ko nandi ɓe muɗum kam sa'i man kam ɗum ɓuran lettago kalluɗum. wa qarna fi buyuti kunna, tabite bo nde e ha cuuɗi moɗon wurtago moon kam wona dow haaje nam debbo man ɗo o wurto dow haaje ñawdago maako ziyara leñol maako an kam ni o wurto dow haaje nga sharia bo dagnantamo, amma ko luuti noon kam deɓɓugo maako ha suudu maako ɗum ɓuri en andi julde jam'are no mardi darja debbo man bo o julɗo bako ayaye tammi waddugo ɗo kala ko on dow gorko ɗon dow maako, amma ha julgo ɓe jama'a man ɗo Allah taala waɗanimo julgo ha saare maako man ɗo ɓurananmo hokkamo ba jam'are man ngam wurtago maako man na ɗum hundede matla o wurto ngam larura ngam haajeji maako lattiɗi bo cahiɗi. wa qarna fi buyutikum, nde e ha cuuɗi moɗon wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati l ula, ta gaɗe tabarruj tabarruj wurtago alhaali ɗo wangini jaaje mum
baɗinorɗe mum, koɗel mum, yeri mum, limce mum ɗen, to ɓe jaaje haa muɗum ta ngurte alhaali on wanginɓe jaaje mon ni tabarruju man ɗo woni noon. To debbo wurtake amma o cuuɗi ɗo cuurungal ngal diina yiɗata, na nder tabarruju o woni. yaake tabarruju kam to o wurtake alhaali o mujjiratin li zinatiha, o banginɗo jaaje maako, jaaje man kam koɗe laati fuu, tappule ɓanndu maako noon, ɓornacce a ɗum, baɗinorɗi maako ɗi o waɗi, kala ko o wangini haa ɗum ɗon kapat ɗum tabarruju. de'e hel cuuɗi mon ta ngurte sey babal ngal sari'a dagnanta on e ngam haaje boo. e to noon man waɗi on ngurtoto amma na o mutabarrijat, na on wanginanɓe jaageeji mooɗon haa dow laawol banginano worɓe ko luuti worɓe mooɗon. tabarrujal jahiliyatil ula, ban jahiliya artuno zaman majjere diina warayno ba ɓe ngaɗanno man ɗo, onon kam ta ngaɗee ɗum. nam la tulhinna zinata kun, ta banginee jaage mon, ta banginee mbooɗirka mon haa janande, bako jahilinke en ngaɗanno. kamɓe kam debbo wurto dilla luumo alhaali o banginɗo jaage maako, ɗum babal on o suɗoto, o wooɗa, o wanga. kaasifa o cuuritiiɗo, kala ko oɗo wangini ko haa nayi wanginego haa ɓanndu maako. to ndego kanat lahunna misiya fiya takassur, nder tabarruju man ɗo ɓe ngoodi yaadu ndu yewgo buttili mum ɗon haa maaru, yaadu man ndun bo ɗum tabarruju. to woodi allah cenɗo kadi haɗi her maajum, o wiɓe tabarruju man o tanga ɗon debbo o wurtoto, o wurto dow dalila, dow larura, o dagnanaaɗo ɗum. to e amma to o yahan boo ndaa ko allah cenɗo wattimo, o yaha amma gayr mutabarrija, naa o banginɗo jaaje maako ɗe wangintaake no haa yaadu maako. ndego wakkati ɓe ngatta jawe haa kosɓe a ɗum ɓe ngatta haa juuɗe soñƴa, pat maajum nder tabarruju o wattaa ɗum ɗo soñƴa sengla yaha dow laawol, ɗum bo debbo waɗataa ɗum. wasiyowol allah cenɗo her maɓɓe, wa qarna fi buyuti kun, haani deeɗiraa e men rewɓe nana boo ɗum ko allah jawmiraawo on wasi. debbo de'a haa suudu muɗum, ɗum wasiyowol jawmi ko taguɗo mo on wii. to haaje man waɗi deedee o wurto, nden bo o wurto alhaali maako, walaa jaage maako o wangini, o irɗo jaage maako. waaqimna sala, allah taala ɓoocee juulde bo nden, ɓoocon juulde banno allah umri nde, ekkito nde, waawande juula nde ban noon. wa aatina zaka, e ndokkee zakka bo to woodi marɗum ittaneego zakka woni haa mooɗon, walla bo sadakaaji. wa atina allaha wa rasula, e ɗowtane allah e nelaaɗo muɗum. ni ɗiiɗoo ɗo ɗum wasuyeeji allah cenɗo he rewɓe, e titina rewɓe annabiijo alayhi salatu wassalam, amma kam ɗum wasuye mofgal rewɓe ummatoore annabiijo fuu sallallahu alayhi wa sallam. wasuyewol man de'ugo haa suudu mum, soynde wangingo jaage muɗum yaake wurtoto, ɓoocugo juulde maana woɗɗina dewal muɗum. debbo jaɓata lattaago o majjuɗo, o anndaa ooni to juulde maako wonnake, o anndano mo qabla ibada o annda, debbo jaɓataa ɗum juulɗo o yerdetaako ɗum, ngam allah wimo waaqimna sala, ɓoocee juulde mon nde banno allah umri. to debbo man bo ban gorko noon, to jawdi ɗon ko ittantee zakka, o rem nayi o mari, ceede o mari, ko nanndi e mum, o ittanan ɗum zakka maajum. to nden ɗowtane allah e nelaaɗo muɗum bo. innama yuridu llahu liyudhiba ankum rijhala albayt, umraaɗi man ɗi naa ɗum ɓillugo on jawmiraawo wii, naa ɗum maɓɓugo on ɓilla on, amma ko allah muuyata ɓe wasuyeeji man kam nde on cuuɗi mon accon wurtaago ɓe jaaje ɓoocon diina mooɗon ɗum. allah cenɗo wii ko o muuyata ɓe man liyudhiba ankum rij, ngam o nattina o dillira her mooɗon coɓe, maana kala geddal fuu ahlal bayti ya ono saare annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, wa yudahirakum tahiran, o sena on boo cenki her gikkuuji kalluɗi leesɗi ɗi leeɓantaa on, leeɓantaa debbo juulɗo. waskurna ma yutla fi buyuti kum, e inne ciftoree bo ko janngetee her cuuɗi mon qur'an be sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. nder ko dagnani annabiijo sallallah sallam rewɓe muɗum ɗuuɗa, ngam rewɓe man wona ɓe reenooɓe, diina yaati haa worɓe ndeena ɗum, diina ndeer haa boo rewɓe ndeena ɗum. jonta diina man naa ko huwetee ndeer saare, ndeer suudu, yaake goɗɗo wonan be korewol jur, worɓe ko wataa ɗum haa annabiijo alayhi salam. aayaaje man hannde kala ko waddi hadiseeji man rewɓe man ɓen ndeenata. en tawɓe rewɓe annabiijo man sallallah sallam hadiseeji maɓɓe, an ummi salama, an aicha, an hafsa, kala sakkitiiɓe annabiijo ɓee kam fuu fillayeeji maɓɓe ɗoon. allah on umriiɓe ɗum, ngonon on jannguɓe, on reenooɓe boo ko jippintee her cuuɗi mon waanaa wahayu.
jippoto do annabijo alayhi salam bi hadiseji mako dede ko o wiide ko o huwi ha nder cuudi mon ndenen ɗum ndenon ɗum min ayatillah ayaji allah wal hikma e sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam inna allah kana latifan khabira jomirawo o enduɗo jeeya e mako o kumpitiɗo bo ko laati maslaha maɓɓe her muɗum ɗum bo umrugo rewɓe man hakkillango diina man hatta janngugo man reena debbo woodi wakkati rengo ɓuran koye ɗum ha maako rengo haɗiseti koye ɗum ha maako to ni pijirle goɗɗe ngaray koyi wakkati man kam wakkati man woɗonan o reena qur'an o reena hadiseji annabijo alah salam o jannga ɗuɗɗum ha diina maako inna muslimina muslimat jawmi wangide diina rewɓe e worɓe fotan ha islam majum o wi innal muslimin andu julɓe worɓe wal muslimat ɓe julɓe rewɓe yetti ha majum ɗowtanago allah woni muslimin ɗowtaniɓe allah worɓe ɓe ɗowtaniɓe allah bo rewɓe wal muminina wal muminat mumini en nuɗɗinɓe rewɓe worɓe ɓe rewɓe wal qanitin wal qanitat worɓe ɗowaniɓe allah cenniɗo wal qanitat ɓe rewɓe bo ɗowaniɓe allah cenɗo hakkunde aslama ɓe ɓunudi man ɗo ɗo kam yoftango allah fi muɗum ɗowto umroji allah ceniɗo qanitina qanitat bo kañum bo ɗum tabitirgo her ɗowanago allah cenɗo her umroji muɗum ɗum bo allah wolwani worɓe ɓe rewɓe ha maɗi wasadiqina wasadiqat gonɓe her fi muɗum worɓe ɓe gonɗanɓe bo rewɓe wasabirina wasabirat marɓe muñal worɓe wasabirat ɓe rewɓe bo marɓe muñal muñanɓe wa khashi'in hulanɓe allah ceniɗo worɓe wa khashi'at ɓe hulanɓe allah cenɗo rewɓe wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat sadkoɓe hokka sadakajigal worɓe ɓe noon ɓe rewɓe wassa'imina wassa'imat sumotoɓe worɓeɓe sumotoɓe rewɓe wal hafidina furujam wal hafidat e renɓe farjiji muɗum en worɓe ɓe jahata ha debbo jananno sey debbo daganiɗo ɓe ɗum e teƴi walla mo e mari wal hafidat ɓe rewɓe bo renɓe farjiji muɗum ɓen bo notatako dokkata ɓandum e tana dagani ɗum gorko muɗum wazakirina kathiran wazakirat ɓe innoɓe allah no ɗuuɗi woɓɓe wazakirat ɓe innanɓe allah ɗuɗɗum rewɓe aadda llahu lahum mahfiratan wa ajran aziman allah siryanakeɓe mahfiratan yaafoye wa ajran ɓe mbardari aziman mawɗi ha nder aljanna ayaji jangguɗen ɓe innal muslima muslimat faada en ko tammi ñamgo ha saare alahira ha ɗo duniya kam kuuje ɓe kuuje goɗɗo ɓantorto ɓe kuuje ɓe andirta goɗɗo goɗɗo to kuuje wala ha maako tawa o andaka wala ko o mari tema andal foti wangina ko amma duniya kam ɗum kuuje ɓe mbiya goɗɗo koɗo wari a boɗɗo no ɗum o wardi ɓe mbiya o wari ɓe kosɗe maako o wurtoto ka amma o wurtoto no o yiɗi ngam kuuje o wardi man famɗi goɗɗo man ɗum kuuje woni kanko a goɗɗo wari oɗo wa imoto on man towti seeɗa ha maako kadi bo kilimɗo wari ha maako on man wari ɓe mbiya ɗum mota o wardi yaha ɓe mbiya mota bo ɗum kasawa se o dogga wuro wane maako warade hakkilo ɗum kuuje ɗen gaɗi ɗum ɓi adama kam be itte o joɗori teddinamo ɓe mbiya ni saare maako wayi ni be itte maako gayi tena ɓe mbiyata na o mayina on annda o mayina ha jonta on talta e suudu maako to ɓe keɓay taltugo ɓe ko a leppo ɓe cudda arma war man noon ngam mayiɗo man ɗo o sahantako kuuje hala kuuje timmiɓe maako to ɗum gorko bo noon fawran salog maako tagge law tafige fo itto sey to goɗɗo geeto natti ndu ɗum weƴƴite ha alahira kam sifat sifaji ɗaɓɓete yaare alahira sifaji gonanɗi ha ɓi adama ɗo kanji woni lahira maako kanji malayika en jaɓɓortomo to sifaji boɗɗi man nder maaji allah limtani en ɗiɗo goɗɗo durɗo ha mi faama ɗi sifitoro ɓe maaji e allah wolwani ha maaji bo worɓe ɓe rewɓe fo aran sifa kam lattago ɓi adama o muslimum muslima o julɗo gorko walla debbo o gorko o debbo fo o mara islam o mara iman muminuna muminat nden bo qanitina qanita ɗowtanago allah ha dewal mum latto masalan islam kam o ɗowtake o accino o yiɗi o hooti dina allah allah ceno wa qumu lillahi qanitin umme on ɗowaniɓe allah julde man latto timmidinde wonde nden ɓunut kam ɗum de'itiggo rewra allah ɓe de'irre ha dina muɗum ɗowto ha dewal muɗum ɗum bo ɗum sifawol to goɗɗo yaadigo alahira ɓe jaɓɓortomo ngol nden margo a sikku gongako debbo gorko fo o wala no fewra to o wi haala kam noon ka wayi noon ha muamala maako filu maako o gongajo ñamlo yoɓa maako o gongajo
nam sikne hunde hokkitande o gongajo kala ha sifawol kanko julɗo gorko ɓe debbo sifatu sidk gongako man sifawol ɓantango ɓi adama ha lahira sifatu sabre muñal muñal bo nangal ɗon ɗaɓɓi none none aran kam muñgo do umroje Allah kala ko am Allah umri fo yiɗi muñal ha ɓi adama wawa hugo umrore Allah o suumo ɗum muñal o juula ɗum muñal muñango umroje Allah ɗum muñal noon de muygo acca kaale Allah bo ɗum noon de muñango gendal ɓiɓɓe adama en ɗum noon de muygo bo ha huɓango dina Allah ɗum noon de albala uji masiboji koddirte dow ɓi adama kanjum man bo ɗum noon de ha muñal to sifatu sabri man gorko ɓe debbo fo Allah wisuɗitoro ɓe sifawol man gam ngol ɓantanɓe ha lahira wal khasiina wal khasi'an margo sifa hulgo Allah ɗum bo jawmira umri khushu'u man yankino hula Allah ɗum gorko ɓe debbo mara sifawol man wal mutasaddiqin wadgo sadakaji ɗum bo Allah umri worɓeɓe rewɓe fo sa imin suumago ba lewru ndu gonɗen a suumayeje nafilaji ɗoraje ɗen man bo wato gorko ɓe debbo sollama dow maji nden sifawol hifzul farji rengo farji muɗum ta uko ha nokkure Allah harmini farji man ɗum terde naftude ha maare ɓi adama awata ɓiɓɓe adama en Allah taga ɗum wurtina zurriyaji gaɗa amma terde man nde sarwure bo to nde hutinirama ha tanano Allah cinɗo sarɗi to nden debbo ma rena farji mum farji man memataake naftortake se gal lawol ngol Allah wi tan gorko bo jogo farji mum man kañum bo yarata se ha nokkure nde Allah cinɗo dagnanimo sifawol man worɓeɓe rewɓe ngol larani to sifawol azicre innugo jawmirawo cinɗo zicrullah innugo Allah ɗum gorko sifitoro ɓe zicrullahi debbo bo mara zicre man noon zicrugo Allah ɗuɗɗum zicroɓe ɗuɗɗum worɓeɓe zicroɓe ɗuɗɗum rewɓe Allah